musidɓe tedduɓe heeɗiɓe eɗen kewi wiide so tawi neɗɗo woninima e nague gonana ɗum e ɓuɓri oɗo gendiyanke oɗo katante oɗo harbiyanke oɗo caliɗo hujjaji innama aada joole mo gandanɗa hoorema kala ko dañi e ko ronki yiɗa yiide neɗɗo goɗɗo ina sufra woni gelongal ba eɗen gandi e nder oɗo saaha ene wayno ñawore yani e dow keeci makko fodde duuɓi 4 kono noon ko duuɓi 2 o leloto ɗum fof e waade noon eɗen gandi gelongal ba ko ɗaccuɗe galle eɗen gandi gelongal ba jogui ko avocat ji eɗen gandi kadi ko woni e nder dumbirdu hay neɗɗo ma anda a fotani yiɗande ɗum ɗon haala ko noon mo gandanɗa hoorema so tawi dawi ko an dawani so tawi hirdima ko an hirdani kala ɗo woni yiɗa hujjaji neɗɗo o tigui rigui joole ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe so tawi ko États-Unis gonɗa numéro o nan ɗon kadi ko numéro zel so tawi kadi gonɗa ko toon to France numéro nan ɗon so tawi gonɗa ko toon to Espagne numéro nan ɗon so tawi kadi ko ɗo e Sénégal walla Afrique numéro nan ɗon ɗiɗo numéro ji kala hen mo jokkodirɗa so mbuuɗu so buɗɗiɗi so ujunere kala hen ko wawi wonde kala hen ko mbawɗa jogade kala hen ko mbawɗa hattande e doole ma wat feere mbaɗa sa waɗi mbaɗanɗa ko hoorema ne tawno mo waɗani baɗanowo rendo waɗani ko hoore mum tigui ɗum noon bandiraɓe musidɓe eɗen gandi avocat ji ko kopporeji jogui ɗum te avocat ji ɗi nana doga ene dogna e nder oɗon fannu te kadi eɗen gandi avocat waɗata ko gollal mum e nder ngal ɗon gollal noon eɗen gandi ko addata ɗum wadde tigui rigui ko foti wadde ko ɗum noon enenne ƴeewen darade nde ɗon darde haadi o wonini en enague gonanen mo e ɓuɓri nde tawno eɗen gandi duuɓi 2 wona jonte 2 duuɓi 2 wona lebbi 2 duuɓi 2 wona balɗe 2 ɗum noon eɗen ñaago tan Allah joom baɗe joom bawɗo o kala bawɗo ko kanko wawni ɗum yo ittu gelongal ba e nder nduɗo dumbirdu